assalamu aleykum yeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama e inde on manama e jettoje caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en jetti halifaɓe diine e halifaɓe aada onon suɓiɓe ayaw mon Pindi TV onon yiɗɓe Pindi TV on jettama on jarnama kono noon koye émission mon Gande Ɓaleɓe sa wi émission Gande Ɓaleɓe mbiya fina tawa to banggal leɗɗe to banggal ñagude to banggal udditare kala ko wiyete lekki fina tawa oɗon jeeɓa ɗum e Pindi TV ko onon cuɓani koye mon télé mon Pindi TV joni joni en jahata émission men Pindi TV kono ala no mbatten so wona calminen mo juuroɗen mo omo gandanɗa hoorema kanko wiyete Ceerno Malick Sow Ceerno Malick Sow tawateɗo ɗo e cité Djily Mbaye ala no mbatten so wona gaccen mo o salmodira e bandiraɓe kono hande mon nan ko laaɓi mon jeeb ko laaɓi mon nan kadi ko gandanɗa hoorema ene laaɓe e ɓernde ene kadi weela heɗade e noppi assalamu aleykum Cheikh Malick Sow amin jiiɗi andude hol gonɗo Cheikh Malick Sow. Aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala al-fatih al-khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. En jetti Allah en juule nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓurɗo fof en jetti Allah en ɗum udditor adamal wi men ad'uni astajib lakum ndu e kam on ñaage kam mi jaɓan mon kon ɗon kay wi men yen ɗum du iskadi kay digi men kay wi men ma jaɓan men en jogim ɗon yakar en juule nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ngal ɓurɗo fof en kay ɓuran men yaawi men ɓuran men fof en kay o biiɗo du'a'u silahul mumin ñaagundi ko ɗum wonede ɓattade juulɗo saɗa ñaago wiik woni ko lamdargal juulɗo ñaagundi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam on calmitam on beltanam ngal joɗngal gargol ngol garat ɗon en calmin kadi aduna o fof kala neɗɗo wawi wona aduna he kala neɗɗo wawi yeeɓa neɗɗo wiyata mbaɗɗa haɗa jaam neɗɗo woni pular ƴamgal mum a salminama a juurama a weltanama a ñaganama haɗa lamda do o. Ceerno Malick Sow amin mbawi andude holton jangguɗa e janggal ngal jangde nde jangguɗa nde mbete aɗa hokka hen duwaw no fewi ha mbawɗa liggade ko liggotoɗa ko. Yettude Allah no fewi wiide kam wiide meɗa wawi nelde hoorema patɗa ha nelɗa ɓuuri ɗum a jii kam mi wiyata mbiɗa janggi ismi yetti Allah ko jogim ko nela sallallahu alaihi wasallam ɓuuri foof en Allah wi ɗum qul rabbi zidni ilman wi Allah ɓeydam gandal min jangi ko idor mik ndede Allah okkam dañmi duuɓam jeegom jeeyi Mauritanie Allah adde ɗo gandanma yiyata baba yiyata yummo tumurankeɗa ko fo fewi iskala ka tampinani aɗo weltama janggo jaam min dewri toon min jangi min mbaɗi toon duuɓi sappo min ƴimmiti toon min garti ɗo ha jiknaɓe he min gandin amen caggal ko Allah winde kala ko Allah wawi waɗ janggo alquran ɓuuri sa paari heɗum noon gara tegaɗa a kosɗe hanki ɗe mbasa acci kosɗe taniɓe ma min gari min gonet en kosɗe min gonde tawno amba gandanɗo hoorema hin yetto Allah boni wuuri Allah ɓesdu duuɓi mum dañi ko 90 tegle on boni wuuri boni guuri amen to ɗum gonon minen gondat añan foof kay ni kam komi tokor mum komi taniguel mum mo gondumi a jangde yetti Allah jangdam wonko gandumi hen wona foof haalte noon so yettude Allah no fewi alhamdulillahi rabbil alamin min joguima ko walla ko jinmi ko waɗ walla ko mbaɗanmi ko walla ko jamrami ko a tawno am guittumi ɗum mo gandanɗo hoorema hin wuuri hina jaam hami takki kala ko neɗɗo addani kam ko gandanɗo hoorema ɗum ɓuuri ko joguimi ko walla duuɓi am so toon tolnoy amo nannam ɗum direct on sa wadde mu tan inchallah ma Allah fewna gueɗe ma. Onon yeeɓoɓe Pindi TV onon naniri noppi moon Ceerno Malick Sow janggude duuɓi 5 wona ko weeɓi kono janggude duuɓi 10 kadi ko gandanɗa hoorema ka baɗɗo hen ko waɗi fayida Ceerno Malick Sow amin mbawi andude taw an aɗa ƴeewa taw koye banggal leydi walla banggal alquran walla hayni hol ƴeewoɓe e kurus an ko holngal ƴeewgal ƴeewata. Eyyi mi weltanima lamdargal ma ngal ƴeewde min de kam kalanmi tan ƴeewde tati joguimi hen idingal he won ko anda kam won listihar on kam ganda hoorema on kam meɗen jogui ko labti ko tagui ko hen won lesti meɗa ƴewre lesti ko wattini ko hen won ndiyam meɗa ɗum ƴewra te ƴewgal hemin hen jogui gano kalam ƴewanmi happarmi so yi an hoorema tawta kakam tottan inde ma walla inde yaye ma e sakam totti inde ma inde yaye ma si Allah jaaɓi si wa in wa anno simma ƴewini ha paari ma ɓernde ma ɓuuɓa hen
te kala biiɗo ƴeewgal ala ene ɓe annduɓe heɓe ngandi ƴeewde heɗum feññini jeeya ko feññin ko nela sallallahu alaihi wasallam kono ɗen woni ƴeew tati ɗen gandanɗa hoore ma dal mi ala hen a yaha ngara kala ko mbimam hen wonta firta. ceerno Malick Sow il faut pamna bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV wonɓe Sénégal Afrique ha caggal leydi onon holno neɗɗo jooɗorto tan timono leydi mbaɗon toɓɓe ɗe ndaw ko hawni jiyon ko woni neɗɗo fof te holno mbatton ha jiyon ko woni makko. aɗan wimi joni kala tottuɗo kam inde ma inde yayma mi haalama hen ko leeɓe saabu mekteke neɗɗo hin wawi waɗ ɓerɗiɗo bawmo jibin ɗum iso yayma kam o jibin ɗom ɓerɗiɗo ala kay woni yayma ƴeewgal noon kala mbawɗo won aduna he sakaw kam ngal neldi inde ma inde yayma inchallahu rabbi daranmami tottuma waktuji mbimam nodditam hen ha jokkodirɗen ɗin waktuji ma wano enen gonduno hanki jom. wadde onon naniri noppi mon ceerno Malick Sow omo ƴewanma ha jiira yitere ma o haalanma kala ko wone ma an andi ka debbo an andi ka gorko cukalel e mawɗo sen ɓenni toon paten koye banggal udditare eɗen gandi neɗɗo a wawa wadde haydara a ƴewani ko wone ma sa ƴeewi ko wone ma ha paari nden ɓuftotɗa ɓandu ma ara hoore ma joni noon banggal udditare ceerno Malick Sow est ce que aɗa waɗa ɗum no fewi. udditare ɓe yiiɓi kam haɗan meɗɗo meeɗani ɓe gona wotuɓe ɓe min dewdi min jettude Allah guila juuɗe amen ha juuɗe tawno am o mbiyanmomi ɓe min dewdi hen foof Allah udditi gueɗe mumen te ɓen nane te jartamen hen rewta saabu min jaggumi kalam liggidorta dow suturu ɗum waɗata est ce que ma udditare inchallahu rabbi emin jogui façon ngaji udditare waɗi yimɓe siɓe garema mbima udditare tan cohlumi min mi jogui liggiranmi ɗum saabu waɗi ko udditare nde ganduɗa hoorema si udditima a waddat hen pour ɗemɗe saabu sa udditare ma heewi ha yimɓe manan daña ɗum naftama mbasa dañde joguiɗa ko ɗum woni seeɗa ma nafma heɗum ɓuuri ɗum a faami joni andi en udditare noon waɗi ken façon udditare ɗi waɗi udditare nde ganduɗa hoorema baɗɗe jeeɗiɗi waɗi udditare nde ganduɗa baɗɗe sappo ɗen udditare ɗiɗi kala mo gandanɗa hoorema udditare ma haɗan yiiɗi heno ma sohlin temande ma naf te hen ɓuure ma so ari am inchallah ma udditare ma laaɓa tosne wana ñalama e lew. wadde koye bandiraɓe onon nanani noppi mon onon jiiri guite mon hoto leele koye ceerno Malick Sow wonani ɗo ko innam ade ko wona ɗum ko ceerno Malick Sow sen duttitima seeɗa to banggal alquran en jii alquran ma jangga nde ganda ɗum ma jangga nde mbawa ɗum kono est ce que an aɗa totta hen fannu mo gandanɗa hoore ma nde jangguɗa ha parɗa nde mbiyeɗa ko ɗum ɗo liggotoɗa to banggal alquran. eyyi joni haɗandi waɗi ko neɗɗo tawi waɗi ko neɗɗo janggi hay ko tawɗa ko a janggat ɗum est ce que pour jangga ɗum pour ɗum weeɓma tawta ke ɗum a ƴiƴamma alquran dig garɗa adun hinam addor hinam wawi kala garɗa kam janggol is noon sam janggi ha paari an a andat ko joguiɗa ko eko ɗum woni Allah haali ɗum alquran kamadalil himari yahmilu asfaran wi kono mbabba tan ronɓe so akkuji heeɓe yahata heeɓa anda ko roni ko ɗum woni heeɓa koɓe ronɓe tan heeɓe yaha neɗɗo noon so janggi alquran ha parɗa hina jeeyaka ɗum hen ɗon min janggi ɗum a janggat komo firtata saabu haɗa wawi ne imma wato tan enveloppe baɗɗo ko nis an anda ko woni enveloppe tan jogoɗa haɗa yaha simma samri tan a naftorta is alquran sa ɗum janggi a andat o aya kombe yahata nde simore sani waɗi konde yahata nden naggam ɗum joni noon secret wona ko haalte a dow yimɓe heɓe nan iskam manam alquran foof guil itti ko alif lam mim baqara ha mina jinnati wan nas aya foof hem jogui kombe yahata heddo noon ganda walla mbasa ondo te alquran ɗum seeri ka condi men di pour mi leɓɓin ɗon ɓe ganda alquran sa jogui sohla ma mo jawɗo tek guitta condi mbaɗa condi woni ganoma woni joni seɓɓe mbiyata ko tewmi tew so yiiɗi hen ko laaɓi ɗum ko condi yawi hen alquran woni ko gandanɗa heɗum idi heɗum wattidi kono alquran woni ko gandanɗa hoorema sa ɗum waɗi ɗum jaggat isi jaggi wonto accu isi noon condi sa ɗum waɗi hende hoore hem ko ɗon mi jogui randi fo pot mi yiida neɗɗo joni mi yiɗi simi yimi yiida mundi mi jogui condi sima toti sa mawli yesma so yi jiɗɗon kala ko mbawɗa sohla mum te wona ko ala ko jogui ganda ha laaɓa hen ɗum jogui amma ɗum heeɓa alquran no woni ko gandanɗa mi jogui wuuram mi jogui place am mi jogui boutique am mi jogui auto am mi jogui gandanɗa mbaɗami hen ñan fo heɗum gonden te heɗum heddotoɗo ko on alquran batta heɗum walla talkoro ma gandanɗa hoorema haɗa talkoro ko alquran min mbaɗira ɗum. onon nariri noppi mon ceerno Malick Sow mo gandanɗa hoorema ko dokkaɗo ko gando Allah kono noon ko liggontoɗo ma joni joni jiya ceerno Malick Sow sen garti seeɗa tan ko wona ɗum ɗon ko to banggal kayitaji ayi hay sinno yimɓe hewɓe garane ma wasta arɓe ma mbima ko kayitaji cohli ɓe nana caggal leydi nodduma téléphone kayitaji cohli ɓe nan ɗo henna
sabu jamanu o ɗo to tolniɗen kala mo jiiɗa wiyatma ko caggal leydi tan jinmi yaade en ji situation ɗeɗo balɗe ɓennuɗe no wayi semaine aji ɗi hay lebbi ɗi kala mon kalɗa wiyatma ko caggal leydi tan jimi. An Ceerno Malick Sow to banggal kayitaji aɗa liggono neɗɗo tan ha wima a jarama mi yi walla miɗi ligganade neɗɗo banggal kayitaji tan ɗanni? ayi banggal kayitaji ko kalanmi ko hen haalam koko woto. min mbiyanmi ko haala hewko baɗal jiingal seɓɓe ɓuri ɗum. haala hewko baɗal jiingal ɓuri ɗum. fulɓe mbi ko neɗɗo ni wi wona noon wayi ni wayi noon wi ni wayiɗo noon wayi est ce que kam meɗo wawi ɗum fof cikkum tan ɗum jarani ɗum est ce que kam mo mbadduɗa ha yi an hoore mum on kam ɗum kam ala yahmi ara. kayitaji noon mi waɗi yiɓɓe ɗo wonɓe gana hono ma min mbiɗa andidira mumen heɓ kam gandi te sib kam jeeɓi mambi e ode kam meɗum andi ode kaari ode ɗomin dewduno e woɗi gana ɓen to kadi ɓen ɗanni ɓen jiɗ arta kadi heɓ gandi ɗomin dewde amen ko wayte kayitaji koko lamdi wadde seesi sabu neɗɗo ɗanno taw ngal ɓurani mum neɗɗo jooɗo taw ɗum ɓuri mum. Allah idi ɗum haala alquran asa an tuhibbu shay'an wa sharrun lakum wa ahsan takrahu shay'an wa khayrun lakum. hon jiɗ gueɗel taw guel ɓurani mum hon gañ gueɗel to hengel ɓuri mon a kayitaji simma hen liggodo pour que laaɓi tos ɓe yaaɓe taw ɓe wiyani ɓe rewɓe laaɗe ɓe yaaɓe kayitaji ɗanngal ɓe jotti habtoɓe nawa to ɗum jiɗiya yiiɗa rewa e inɗe leydi he jotti yim toon heɓe gandidira amen to minen jokkodira mo hen te ɓen jogui ɓe gandanɗo ɓen ɗo min ballidira mo hen heɓe mbaddi amen mum ha heɓe jottima toon aɓen liggo toon aɓe jeeyi ɗanngal mumen e jaam aɓen goni jaam yomi yaha tan sirani simi yeehi yomi dañ sabu jahagal ngal ala naftoro ɗum wona yahde ko ɗum humpitade. wadde onon ɓe gandanɗa hoorema oɗon jiiɗi ɗannade hakkillaji mon ne wone yaade caggal leydi oɗon dañi probléme kayitaji gare ƴeewe Ceerno Malick Sow ɗo o tawate cité Djily Mbaye woɗɗani hay seeɗa dibiteri Pako son gari ɗo son namdima Ceerno Malick Sow mon kolle to woni taw on dañani hay goto caɗele aɗa wawi jokkodirde makko ɗo e Sénégal e 78 186 02 48 onon wonɓe caggal leydi kala to mbawɗa wonde Afrique 78 mbatta 186 02 48 ko wona ɗum ko Ceerno Malick Sow min de holko haawi kam woyo e dokkaɗo en ji min ji woɗɓe ji kono noon yeewiyankoɓe Pindi TV jimmi yo dar Ceerno Malick Sow ko suko jangguɗo suko mo Allah rokki suko mo gandanɗa hoorema duwoto Allah jaabo. Ceerno Malick Sow wondi cukalel janggude alquran wondi cukalel hokkirde leɗɗe wondi cukalel e duwonade ɗum ɗon holno arde ma e holmo hokkuma fanna ya won cukalel aɗa duwo ko gandanɗa hoorema hewɓe nana jiiya nafoore mum. Ceerno Malick Sow wondi cukalel e ɗum no wayi teddude ni holno arde ma e est ce que a jaɓanama ɗum? eyi lamdal magal dengal naati kam iston tengal ɓurata wel haɗa andi kurko si jungo ma laaɓi haɗa wawi jiida mawɓe is noon kurko kadi si mawɗo ne'ima so wonde mawɗo ne'ima ka wona kurko o hen wawi wona duuɓi te min jetti Allah won duuɓi ɗi gandanɗa hoore ma sa tolnima heeɗe a wawata totta komin totta ko isaɗa yewti dañade te mbiyan miki nelde hoorema pada ha nelɗa ɓuuri ɗum yimde hoorema pada han jimiɗa ɓuuri ɗum ko wiide nani haala ma walla lamdal ma haɗa wi wonde suko neɗɗo haalta duuɓi mum min jetti Allah duuɓi amen mi jogui tawno am mo ganduɗa mi haali ɗum guinnani te mam ɗum haaltu saabu neɗɗo kala ko mbawɗa dañ sa yimi si weeli watti jiɗo mennuɗo mo gandanɗa hoorema kay teke kala ɗo mbawmi yaha ɗannare adunam min ƴimmi ko ɗannagal ɓooyani kala mbawmi yaha ɗannare aduna e Allah fittan mo saabu kala ganduma gande ɓaleɓe a lekki kala ko ɗum wawi won kaye ko kaye tek min gandi haɗa faami de hi waɗi ko gandanɗo hoorema min memta ɗum amma kay mbaddanmami ganoma ko ɗum direct branche ma ɗum meeɗa ko yimɓe meeɗi ko ganda an o a rewat ɗon pekkara won daña ko welima a fahmi mais andi ne woni noon timɗo ñamde ne hin ñaam kay o darit hin rar cikkum o meɗɗo kay o meɗɗo ɓe jiida a o meeɗani ɓe jiida min joguima ko ɗum wona tan wela neɗɗo haala walla neɗɗo haɗa andi jaaleje sa safaka a jalta sa ñiklama tan jala kala ka ɗuminaka a watta ɗum ko mbaɗanmi koko laaɓi tos tekmi ɗum te komi joguiɗo ɓarimi te kala mi jiiɗa joguiɗo ɓarimi ka tawno am te kay jangguin ka wi kam duuɓam mawni tani guelam mi tottima yamron gonɗa ko waɗirni mbaɗrani kala gaddaɗo ko wawa saabu Allah haalnimen alquran wa fawqa kulli dhi ilmin alim kala mi jiiɗa ganda won ɓurɗo ɓandu min jaɓni foof en min ɗumni foof en min jogui ko min jetta Allah mbirami heɗum dal kala mo ganduɗa hoorema feeri wadde amen hen amen endi
hina laaɓat joomum hin anndi nde are amen geɗe mo peewi. ceerno malik sow gando dokkaɗo, ceerno malik sow ɓaggiɗo ɗo tiiɗi, ceerno malik sow donɗo e tanum ko wona ko fijirte kala ko gandanɗa hoorema ene fate banggal leɗɗe. Ko wona ɗum ko ceerno malik sow en gartat to banggal noob ko wiye ko olof wiyata ko noob. Sahaju jiya neɗɗo waɗe noob ha wawata haydara mum wawata yaade. Saha jiya neɗɗo waɗe noob ara e ceerno wiye komi mbaɗaɗo noob, ceerno ittana ɗum ha laaɓa. Te wona ko weeɓi ceerno malik sow est ce que aɗa waɗa noob, te est ce que a meeɗi neɗɗo meeɗi arde ma wiya ko noob mbaɗami tan guittanɗa ɗum? Eyyi haɗa andi noob, min noob ɗon guittu ɗum a tawno am nen tottat kam ɗum kam so seeɓi duuɓi nogas mi tottatam ɗum. Nooɓe ɗe jogui me liggo heɗe keewi ismamma hen liman ɗiɗi waɗi mo ganduɗa simma woɗni debbo o wol gorko goto mumen ma sukkama ni rawan sukrata joomum, ene fof en gandi rawan hayso leppi artata. Mo walla goɗɗo mo gandanɗo hoorema hufratmo ni gertegal hufrat cofañ hekoñ, gertegal e ngal wawi tocca tali hengal yo ɓiɓɓe dat tan hay singal wati yo ɓiɓɓe dat tan mangal ma hufir noon. Joni a wallunoɓe tagi hemin ɗum mbaɗa hin jeeya komi ko ɓuuri waaw saabu hiɗo firti aduna o kadi. Minen min mbaɗat ɗum idan waɗanno a jibinete gona debbo a gorko ɓe mbima sam an ɓiima on gokkan ɗum ko ɓiyam jaman han heɓe yam mbaɗa mi yiiɗa o min yiiɗa mamo anda ɗum addi noon nooba amen hemin ɗum mbaɗa hemin ɗum janguir kala min noobani kala mo wawi won kay si Allah jaaɓi si wa in wahanno te taw gokkiranno ɗo okkirata han si wa in wahanno noobe ɗi mi añi ɗum ha min wona neɗɗo fo mbaddami affaire noob saabu ɗum wonak siide neɗɗo natata hen hande yetta ko cahan tagui ɗum ƴum yaha nder ricci taw ɗum hen wondigi ala min jinni kala mbaddami naw taw haɗa hen fellit taw ala hen kosgal keeci. Te ɗum addi nooba amen noon woni dewgal bandigue ni ɗum way wol ha jiidgal ɗum addi nooba hemin ɗam mbawi hen hakko mbimam ko heddi ko noon seeɓi isɗe ɗiɗda tottanmam hen exemple rawandu kaynamo guertegal ngal. ceerno malik sow woyo dokkaɗo woyo gando Allah wadde ceerno malik sow pari hande pari janggo pari ɓawo janggo. Ko wona ɗum ko sen paati to banggal ko wiyete ko faru rap ene tampini gorko ene tampini debbo cukalel hay mawɗo. Ko wona ɗum ko kadi garten to banggal mbawka e ɗeɗon gueɗe ɗiɗi ko gueɗe ɗe gandanɗa hoorema wona ko weeɓi liggade wona kadi ko weeɓi duwoɗa tan ɗum yawa jaabede. Ceerno malik sow to banggal mbawka e faru rap holko kalanta bandiraɓe? Ayi yimɓe woto mbaggu koye mumen. Debbo ti ama waɗa hoore ɓolde haɗa yaha beddaji futur kay won gueɗe ko ɗon rab natatma te simma naati ko yaltinatmo ko amma ɗum ma muusa an o saabu simma natama tina ɓandu ma is o jaltiɗan ɗum kadi si renak mam ɗum tampin saabu sa mbo waɗi hambi yalti ma wawi yanama walla mo yana ɓesgu ma. Far rab ko waɗa ɗum a rewɓe ɓuuri heew waɗa ɗumen mbaɗi anda gorka hin wonda ko wayi noon gorko hin jo haalda debbo ha heddo tan kumal elle anda ko heeɗi hakkude mumen haɗa haalda debbo kadi ha heddo kumal debbo goɗɗo aɗa ƴimmoto jakko yakka hakkude mon est ce que faami a ɗum noon ko waɗat ɗum woni hiɗum jogui ko ittat ɗum. Ayi Allah kala ko addi dow lesdi wonko ittat ɗum heddo ganda walla mbasa andu kala bala fof jippin hemi jogui ko ñawta kala ko jiiɗa kadi ayi joni aduna science tan yimɓe mi jara leƴƴe tubkoɓe is enen min gandi ko leƴƴe ɓaleje ko wiyete ko tulde ñama ɗum ha pikkir wama hay nata ɗum tampinɗo amen ko wiyete ko lamdorgal ko wiyete ko lotor a waɗa ɗum han kabda ɗo neɗɗo fotma nawa yimɓe garanma koɗɗa tan jaaha a yahata mi jotto keeji ma ɗum woni lotor ɗum kadi nayi ɗum haɓɓo pul hiɗum foti jokko ko wattini ko woni ko mbiɗa ko mbawko gorko min mbawko mi raɓɓinat hen tan jogimi ko hen gueɗe ɗiɗɗo tan mbiyanmami si mimi ganawma hin hen wawi te ha ɗum ɗumin mo gandanɗa hoorema ko jibiniraɗo hem is kala mo gandanɗa hoorema noon kokoma daaɓi koko arema joguiɗa debbo ma jiɗɗa kumanɗa hono wiyete joguiɗa ñaarel kumanɗa ɗum yaha yakkuma gueɗe ma ko wayi noon jiiɗum ɗo haɓa safti ko ɗon on kam ko wayi no balɗe jeeɗiɗi hin ɗum wawi ittu is kam ko jibiniraɗo capanɗe nayyi ñalande min ñawdira ɗum si Allah haaji inchallahu rabbi. ceerno malik sow tawateɗo ɗo e cité Djily Mbaye woɗɗani hay seeɗa Paco Dibiteri walla mbiya Dibiteri Paco. Joni noon onon koye mon heddi so leeli koye mon wadde noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV onon suɓiɓe télé mon Pindi TV onon yiɗɓe Pindi TV onon mbi minen jiiɗi Pindi TV kala ko waɗe hen kala ko waɗate kala ko waɗa hen ene weeli amin. Wadde noon bandiraɓe gaare cité Djily Mbaye ƴewon ceerno malik sow woyo dokkaɗo woyo ganda Allah woyo ceerno malik sow ñagotoɗo Allah waɗa joni joni. Ko wona ɗum ko ceerno malik sow sen garti e banggal condi eɗen gandi pullo kala ko fate banggal condi ene wawi ɗum no fewi. Ceerno malik sow amin jiiɗi kalna amin no foti
lekki condi woodi e lekki condi hol sahaaju liggorɗa ko mandi gittata ɗum ko ɗo e Pindi TV wondude ceerno Malick Sow. eyyi haɗa andi waɗi ko a teki ko fate mbiɗa ko wona condi ma wonko gaddorma hay wonko mbannoyma poosam ko jaltinani mi holli ɗum ayi ɗum ko ɗum Allah de mbeewa a faami ko neɗɗo jogoto ɗum ko wonko watte ko lees ɗum woni noon ɗum hollirtaki Allah ndu ko ndu yahat Allah nde yahat ko jiɗɗo ɗum andu mo andu mboto haalitaake yimɓe heɓe nan mboto kala ko jiiɗa ɗum kala kaalowo mboto anda iski jeeyaka ko kalɗa ko tan mi naata heen won affaire condi ndi condi waɗi ko ɗumen haɗa andi waɗi ko ɓokki waɗi ko jammi waɗi ko ismo okkuma ɗiɗi tan sabu wona fof haalte is kala jiɗɗo meeɗa so ari tan sa wannama ma meeɗa isi waɗe conel ɗe gandanɗa hoore ma wona neɗɗo fof jogotoɗe ɗum kam min wima noon ko laaɓi tos ko wona ko membete condi fof hin woodi condi fof hin woodi is waɗi condi ga ayi sa sukki am ayi ɗon min koɗi to ɗe ƴimmim to min goni so ari am ha naɗɗen nder ladde he min toon peer wondu joni noon min haɗanni mbiyanmi ka min condam wona neɗɗo fof tottan min saabu condam ni won condi nde gandanɗa hoore ma kono wandi kono hirandi nde hirata no feewi saabu sima totti condam ɓuftiɗani tan mbaddeɗani condi gondi tan woto wayam wayno hoore ma hoto sababu ko Allah kay tagi men so wi ko meɗa yafno fof ha heddo baddude kama neɗɗo ko joguimi ko noon koko gandanɗa hoore ma ɗum wondi ka kiram ɗam gandanɗa hoore ma ko heɗam tan mbatta sa waɗi condam ha parɗa jiyanɗa hoore ma cikkum hante a wonta sohla condi wondi condi noon heeɗimi heewi haɗa andi jammi kaynam ɓokki kaynam ko ganama ɗum woɗɗiyata sen ɗum peeji lim ɗo ha jang e gasdata ɗum fo hiɗum ɗo est ce que woni fof ko ɗum yahata kadi wodi fof ko ɗum sohla won fof ko ɗum ganduɗa hoorema jamanu he ɗum yahata condam noon ni mbiri mami noon uddiranmi haal ko woni condam ndi min jogui inchallahu rabbi kala mo ganduɗa hoorema ɓuftimani a waddanide condi wotir a wayino mbiyino mami amma yiiri ni cohlirɗa ɗum kam ko laaɓi toska ala hay yahmi ara wadde onon sohluɓe andede onon sohluɓe yeede onon sohluɓe dañde onon sohluɓe kadi ɗannade onon sohluɓe dañde ko wayno leydi taw ko banggal jawdi ngare ƴeewe ceerno Malick Sow gando gandaɗo gando keptinaɗo gando kadi dokkaɗo ko weeɓani e oɗo jamanu ceerno Malick Sow ko kedderɗen ko e waktuji walla e minute aji natti hewde en gartat tan to banggal est ce que neɗɗo meeɗi noddudema walla neɗɗo arema tan wima ceerno Malick Sow ko ɗum e ɗum jinmi yeehi ha nder ƴeewi andi oɗo dal ko suka est ce que ko waɗat ko mo wawi ɗum daña ɓerɗe ɗiɗi dal e no gonirɗa ni cukalel walla a meeɗi ligganade neɗɗo tan ɗo ni no gonirɗa ni cukalel tan ha Allah jaabi duwa o artema o wima a jarama ko mbatta ko aɗa wawi ɗum jokku golle min battidirta haal men cikkumi e gonɗe ka wattidirde haal min kala mo ganduɗa hoorema ɗe gueɗɗiɗenema tormi ko Allah yalwata en badduminama kala baɗat ɓerɗi sa ɗuwat on yiiɗa jokkodirama te tortomi ko Allah te Allah walli kam hen min hen yi nden ha han kala mo ganduɗa hoorema haaji mum heeba humta damalam yalla wotta ɗum heɓam min ñafa ɗum tortomi Allah ɗum Allah hollat kam ɓe ganduɗa mi jokkodira am nden ha joni heɓa gandi ayi haalde hoorema haalnede ɓuuri ɗum wimon guinna nelde hoorema nelde hoorema nelede ɓuuri ɗum haɗanni condi ni min jogui kay ko min jogui ko kay ko min mbaɗat ko tottam hen tan exemple dabɓiɗa jara haal heew ayi min jogui ko jogade ndigal heɗum kanam ala ndigal heɗum ɓe waɗat ɓe ɗum wayi kono tan ɓe jaat ɓe laaɗe Espagne an Barça tan paɗa wal Barzakh is o jolɗo avion mo jogui passeport mo mbaɗaɗa visa mo ha jippɗa nder airport ha paɗa ɗon jottoyɗa toon paɗa cikkum on jiidani mo ganduɗa hoorema amaya nder maayo haaɓi mi yii walla mi yiyani ɗum jiida hen min leɓɓit am ganduɗa hoorema kala mo ganduɗa sohlma heeɓi ɗumina am ñan fo Allah ma waddu men kala mo haaji mo heeɓa humta am yalla watta waddama yalla watta andidirama yalla watta kam nan is noon mimma torno yali Allah fewna gueɗe ma is kam kala ganduɗa haaji mo feewa amen si wayi ina wahanno ɗo ɗomin musni si Allah jaaɓi inchallah ma artu so arti ama addor te min mbiyan ko silaɓe ɓe wonɓe Sénégal kay ɓe gonat ɗo toon neɗɗo wiyata kam a wonni kam kam jiɗ waddan neɗɗo wiɗom ala ɓe kam wiyam no mbiɗa wota waddam o poɗɗo arat saabu won idiɓe ɗum ɗo ɓe gaari ɓe jiima woɓɓe garkay te gueɗɗe yeesɗo payi saabu ko ɗum kosde tanoji am gandu min tegui het tan te teta minen tegui ɗon min tegui ko wiyata amen ko min mbaɗat ɗum min jiyata tan yees te kadi hay mi wi neɗɗo mama waɗan nangga wima mama tottu seeɓi ɗum saabu wonni kam jimi ismi sohla kala mbaɗaɗa ko seeɓi ɗum ko an okki kam ɗo isko mbardan ko ɗum tan mbardan man a ɗum noon min mbaynodira ko reeɗi kala neɗɗo wawi wona a pular a aduna he a salminama han andin yimɓe gandin yimɓe neɗɗo ala ko wona ɓandu mum neɗɗo ala wona bandum neɗɗo ala ko wona ko woni ko
sa acci ko gonɗa ko tawtoyɗa goɗɗum ɓooya tan mo arta heɗum komin goni ko noon min goni komin kulani hen hayndi kala ne taw amen hen kala gaddaɗo amen teta wadda amen teta Allah waɗini o anno inchallah sa aɗa hoota ma wisim andim leeri ara ɗum wonno haal amen min beltano Pindi TV ɓe jooɗiɓe ɓe hettotoɓe ɓe yiɗɓe hetta ɓe yiɗɓe ara ɓe garani fof en min calmini kala pulaar men wi neɗɗo ala ko wona bandum neɗɗo ala wona ɓandum kala ɗemgal pulaar wawi heɓoya ɗum yahata yees kala neɗɗo wawani Allah faji sohloji mum fof wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wadde alhamdoulillahi rabbil alamina yettude Allah nde hokki en puɗɗiɗen bisimillah gasnude alhamdoulillah kanko goto rokkata kanko goto wawi baɗo to wela no wela eno welira koye Pindi TV e émission mon Gande Ɓaleɓe arno tawde hande ko ceerno biteɗo ceerno Malick Sow gonɗo ɗo to cité Djily Mbaye woɗɗani hay seeɗa dibitiri Pako aɗa wawi noddurdemo e 78 186 02 48 78 186 02 48 on jii ceerno Malick Sow e wonde suka makko e yeeso makko lamgo machallah e wonde machallah dokkaɗo no fewi wonde cukalel ha daña ngal ɗo gandal weeɓani wonde cukalel ha heɓa ndiɗo condi kadi weeɓani wadde ngare ƴeewe ceerno Malick Sow ngare ƴeewe ceerno Malick Sow wona caahan Pindi TV kadi on jarama on jettama onon yeeɓoɓe onon waɗoɓe commentaire onon waɗoɓe kadi partagé continuer e yebde télé mon Pindi TV ko onon cuuɓi onon jiiɗi Gande Ɓaleɓe koye Pindi TV fina tawa